kon calmina mun juraama ko woni kadi andi invité men ko Ndeye Coumba dia Ndeye Coumba mi salminima mi salmitimaama salmin bandiraabe mi salmini pulaabu ngu fo won ko jirmi namdaade ma seeda mi yettima an to majjunda to gonnoda an kaldami de ngal do namdal ko namdal ngal kewmi hebde kala saha jaabo namdal ngal an kedemi ngaden gorka ala jaabor namdal ngal a parakee hal an kedemi bammal namduma de do balde hol min hol bammal jaabo namdal ngal biya bammal namduma awawa jaabade so bi jaabi mo ren way goddo yito en hore mudum no e joni halam min hol gonno Ndeye Coumba dia hal amin kedi kala bonnani Ndeye Coumba kam nani dum tan ko nalanke hol ko aduna ma do ko wadde siras mbira hollu wadde siras ara yidi wadde siras mbidi yidi ara jangi école seeda be wadi école seede ara way contre calice eh okay dum ala problème mami jow yero mami jow yero jow windri indema ay yero ko woni adma windu taw kalden no après men kaldu ala taw daccira wa kalden adabi temedi di par lewru d'accord ok bi jemi jangu subaka ro way dawde anani eh a hopi music wala ha jonade yima mbedi yima seeda rokumin dande seeda an kedemi wi'e be demba daado to adi jigi foli kiti maleedi buri winde naade an gonda ko askinde wala gonda ko yimde gon mi ko yimde ada weli quoi mbedi wada comedy ka comedian comme politicien ket ka politicien politicien mi wona politicien ka hala ko woni halande mawnde woni don halna mi fama anda sa fami do kalan mi do mi fama ni famminam ko politicien hol mo gonduda makital wala sonko eh jabu so bi jabi mo ren way goddo yito en hore mudum no hal tan hol mo gonduda sonko wala makki hal hal horhul adidi logude mi ran non ka an mari andiran ko sonko gonduda sonko ko seydane ko an ka holon min ko mi gidrelise woni ko mi cierno do nokko e holgo nanuma hala ka sonko holgo sonko wadi kanko wi wonde ko ma itti pital yim ah bon ko kanko halen hono ko makki sal dina djel suñu bakkan wala ñu djel bakkanam ñane yimbe be pemmodiri do ey mi senni allah ne laado modum ko leppata ko koy makko koy tuubu makko Ndeye Coumba dia ngartene laane meden kaado ara jogi mesal gongal be de yeey holgo jeera Tangal Menthe Tangal Menthe jeera gorno fori bujje an Tangal Menthe ma woni seri de no feewi wannam goro buddidi ala gongo ma ndena fertat mi meeda andur ka jeyo Tangal Menthe mi meeda jooda de tele wala radio meeda haala dum ah bon hande wodi nim dum halde go a boye Tangal Menthe no feewi no fori dum badda hen duubi didi an ka boye hen non hondo dum yaltir ton dum feñirta no tenkeet ma wat publicité mi haalan bandiraabe fof kambe fof dilay TikTok en YouTube en system Facebook en WhatsApp en ay hindo cerno pour wadan ma bayre kilenebe ndum don holon cerno jannda cerno Hamidou Sall mo ndendori hol ko totuma ti talki tati ha talki tati mi nanani talki tati ah talki tati eh o halni mo holdon kabara talki di kabere koy dadorde wayno yebobbe min taaji men gasi min taaji gasi hala bi cer wayno bandirabe yebi tinno be jaa be jaabe codi a Tangal Menthe ma o an maren basangal tampinma so hala Allah nyenden ko bindar yemi ko do telephone mi jewa no fori jara kam o telephone bon watte na sok noga sabal chebon del tuwinda do abone nyojju don tuwinda do abone koko wojji nyojja sa nyojji nyojja e cloche o do mbukollu mon mi sa nyojji mbawa naddi ke Allah mo wallimo tampa.